voilà il me faut un bala et puis c'est zoudigua n'a qu'un homme on a pour bonne voilà pour godon quoi donc monsieur le maire joué et voilà godon can il n'a à l'air après un bal et beaucoup de gole et il me cala vous pouvez aller de voir puisque vous allez pour une héros et balo wadi mita voilà et un bail beaucoup de yoter kala dennangal wuro wonno ngo ɗo darima Moussa Birame min jejjitta
tension n'est que violence n'est que altercation hol ko basi da supporter uji di hay suka barbe do be fof e fi dal hando basi do mi supporter uji bere ko wondo woni julianabe woni sinju demanabe yobe ngandu ko foot foot wi ko fijirde ko fair play foot wi ko hare soko hare hay go suja rendin dendo sa yi lamu ene daro woni message ko eviter hare so wana hare lamu attaque e aduna mais wonko addibe mere nyaagi supporter uji julianabe neddo supporter sa ari wala ekima lu am fabu mewri yennu dum yadani final hay ko wona be bi nedima kal ko rokanima bondi nedima ni rokatam bondi ned non hew yobde tan ko ko bondi mere nyaagi sabu wala kala supporter mo gonanda o lu mbada fof hay jene de wonananima fadana darade ala hala kari a wonananimi wala kari wadani ala balon ko belde fitaruma fof ko ton jahata amen nyaagi non yo allah gaynu balo e do jam kalmo allah way rokudi yo allah rokudum Merci Jara. So. Merci beaucoup Chalina ha musse mere ara min kala ko min jidi haade ko wa salam merci on jaraama ko min labe ala jaraama jaraama basi o kay Yeah.
Thank you.
ah muller fallait pour fallait quoi wala ginaaw kay yeen taxaw l'essentiel légui affaire bi légui ma tok ni ma tok légui dans 5 minutes rek dans 5 minutes rek muller Fast and you know, fast and you know it. Fast and I arrive.
Money, people care.
mais sans problème, aucun problème. Allah vous dit, quand même, faites sans problème, mi kabata, mi ndugota, mi tchugita, mi ngandirta, mi mbandirta. Si nous disons, il faut aller voir. Faites non, il faut que ça se passe. Il faut que ça se passe. Si nous disons, il faut que ça se passe. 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 Yo Allah jurnu ngurnam mo dina batane to wona fo Allah wona fo Allah hurma ton surma ayna rena ya samina mo juram merci ko bundu wi ko salmina mo juram ko ko salmina mo to salmin to welto weyto do min salmini ni tan min don to min ko bandira men gonde caggal min gonde gini ko turyal wonde france wonde espagne ko fof min betay mabbe min salmini dum min betay mabbe kadi aussi sugade duliyanade woni debbo woni gorko gorfo min calmini dum min beltini dum nan tumbo faray de makki dina be dari ma hen darnde fayido be kondi tigi ko dum ko dendi hunderde vraiment weli bo fotino yimbe ko football gasiye dow jam hare wadani hay goto gagnay Allah wadi sintu demba nawi ko wono wono ni tiro bi de pi amen mais vraiment hay problème goto ala hen min beltini ma bandirabe fof jureji duliyabe jureji duginabe tumbo ngelnabe sintu demba nabe dal kala bannor participer coupe salminama beltnama on jaram on salminama kema tumungil dina wati tumungil na da yeso Allah ko be yimbe ko be teddube on jaram oké on jaram assalamu alaykum salminama fof tan ko adi thank
tumugal na dum sayri ma ko tumugal jeyani wallahi ari tumugal gila ma wax bravo ay ñal na handa ñara ma kadi kubo maroko wita ko mala roz ma ko sansoni ala kono wo min petti a yetti mo do sinji dem kadi allah hokki dum yalla hokki be kadi fandinde do jam allah hokka kadi sans ekip go kadi no parce que fi yam fi jeni wala fi jitta ko ndu li bon ndu li to kono so wotur li bakam parlement rat atta non ko sans rek sinji dem kon be budani mi petti de budani mi hay dara kambe tumugel cheke lankon daga ba walim tudu gurde ko kuur ngoko woto parlement non ko balway non ma nga ci nakki kadi onon wonbe france be mamoudi ali hore mun ko bobo jom jamono bobo mo ganduda fodo darana dari do jowto mo be fonno darado dari mo dum den le e ko mi kusa ngal so tawi na hande wonano france wonno ena popa mi dinga no bandira gal hebo mero me yalla jounu ko woné mun ko yalla utum mi yalla adan sen yalla hokkuma sa ko mo ko yido kadi yalla hokku dan yan ko be wonbe day tari ndi pop mo ala kayda di bo yalla hokku dum tawdi yo jam e cialla le jam ke ba kayda je do jam ni chamini on ni taramu fiya chamini gel ci mal fe ba ko te yalla jounu balde ma yalla hokke kadan ne yaata ar sigo wonde ni sam yaram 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 ko jimi ko vraiment finalo feewi organisation wo feewi vraiment on équipe abedo on fam semino mi juran mi dar jamun vraiment équipe vraiment finalo kam vraiment bangam feewi Merci. Réaction Ok, hande non wardando en tant que supporter Sinthiou Demba ala wardido en tant que biddo commune en tant que citoyen commune en tant que neddo bamtare et développement o ma arde monsieur le maire kanko délégation mako fof be bima ndjay mi calmini mi njori mi holi réaction ma de wodo final hande réaction ma de wodo final hande assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraabe sehla musibe teddube onon kala on calmina ma e kubal don gondone no gondir don kala funnage hirnage rewo worgo woddube badibe kala min salmini fofof mi jurim fofof mi weltima hande ka weltare presque ko tekkam weltade hande e der commune Koussan so tawi woni min jeyi ha hande woni final dum ko yettore Allah ko weltare amen donc so tawi woni population mo commune Koussan woni jeunuji Koussan so darima bi ene jidi fijje ha wadama organiser ha yettima hande final ko weltare bo ko woni dugabatu fuda ha to yarate do minen belti parce que ko tagi min belti min jida hen histoire min jidi kadi hunde fof ko yo yaade famodirde ko dum woni solution mo ganduda ko dum foti wonde kala ko jida so tawi woni ganduda hore mun alda e ganduda hore mudum famodirde hay hunde yaata parce que boyino ena wade kono honono hikani meeda wadde bo honono hikani meeda wadde sa yi honono hikani meeda wadde bo ko hika sukabe ndari be jabi famodirde be ngoni neddo goddo be ngoni neddo goddo on saha be kebli be jewtindir be pamodir be ngare monsieur le maire be bi monsieur le maire miden jidi darade wadde football mo commune Koussan bo hol no bawda wallirde min o wi min so tawi woni on kawri min e mon gondi min non ngagnmi ko gidel gotel hare kadi son kawrani mi wawa wiide mi wada non hay dara bo nde o yewtide mabbe minen fo min joddi min jewtide mabbe dum bo nde o ƴettata haaliss 1 million o totti kam e junngam o yumi tottu sukaaɓe commune Koussan ɓe mbaɗa organisation mabɓe ɓe mbaɗa ngannduɗa hoore mum fijirde mabɓe aha alsanmi hokkima 1 million neni tottuɓe mi yiɗa hare mi yiɗa toon histoire so tawi woni ɓe mbaɗi histoire mi noddat gendarmerie ɓe ngarita mi yiɗa e allah waɗiri hono noon ha yettima ñalawma hannde o ko weltare e weytare e dendagal commune Koussan walla département Goudiri fof salminama juurama weltanama kadi e siki ala kadi minen ko belema amen hande ha wonti kadi tenti kadi hande ko duliyaɓe e Sinthiou Demba kawri ɗum ko weltare non en ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydan en hokka en sembe hokka en doole no mbawɗen waɗirde ɗum ɗon kadi ko ɓenni ɗum ko mboɗo yetta Allah e nelaɗo Allah mboɗo yetta arge au maire woni Mamadou Aliou toon to france o darima hen darde makko tinde o waɗi hen fodde makko omona français kono ha joni o yejjitani dendagal sukaɓe wonɓe ga e koɓe gone wadde ko ɗum noon kadi o yejjitani commune o omo namdo activité ji hollid gone commune e holkomin jahata e holkomin badata
dum fof miden dende makko ha e nyalawma hande o dum non mi de weltanomo e kadi ne gandanda hoore mun gaddudo o do tele men jeyado kadi e der commune Kusan kadi minen ko weltare ko faro amen minen belto hen kadi minen nyaago Allah yalla nawr dum yeso hay ko wana dum ko kadi yalla addu dum e der commune he parce dum do fof ko e bamtare commune he jeya kala to inata wiide ko commune Kusan parce so woni tele gandanda hoore mun o tele holto jeya ko bundu hol titer makko ko duliyabe holon commune ko Kusan arandi ko weltare Sinjou Demba e Douliabe woni nedo goto wala Sinjou Demba e commune Kusan foko godum bo Douliabe non haadi Allah wadi ko e der hen jeya miden belto miden jetta on miden jarno on onon kadi wonbe cagal leydi e toujours nedo so anda tan yo namdo parce que toujours yimbe bo bundira taw ko ganduda hoore mum ko wasde famundirde sa andani ko jahami wala andani ko madami mi way bubade ma taw wana non yari non yimbe yo matudir hakile toujours nangudire mbara ngona nedo goto e jeewen fewnire commune meden jeewen fewde diwan meden parce que hande so moji ko diwan men wite so boni ko diwan men wite dum non jeewen fewnure ha diwan men feewa buri ko njododen ha diwan men bona ko enen kadi njalate parce sa yi futankobe ni wi futankobe sa yi be jeehi be tolni to be tolni do sa ndari be njamno nangudu hunde kecce ha boya wonta gonga enen non hande ko jodi pudide nadde wiide hunde kecce ha boya nangen gonga ko dum tagi tartuden dum tagi gede kewde perduden bo min e yandam hande football on ene wadani min weltare no foy no fewi kadi ene wadi gartam e commune Kusan dum non mi hedo seeda holko jiddon halde kadi mi jokka e juste tan ko holi wasuma e jeunesse o was holko masota subabe ey mare jeunesse département jeunesse Senegal wasiyam e sukabe ene wadi gede didi gedel gotel sa anda podda ko namdade neddo sa anda namdo ha ganda hadema nade e erreur parce toujours enen e diwan men e wala département goudiri enen nata e ganda erreur kewdi e ganda parce que dum fof non ko wasde namdade sa anda namdade wawa andude il faut jaha e gando halama ko ni way mbawa andude puddoda nade e ko jidda nade fof bon hay so tawto bangi ligiyaji sa jodi mo galle mon awi yo lamo adane ligey an narani holto podda rewde ha mbawa danje ligey a yebata mais ayyat wobbe ne ndari ene ndarta holno ko no ligorto ha mbawa yade biya karen kebi taw ano ada jodi a yewani holno mbawda wadde ha njaha yeso donc ari enen tardini en der diwan département goudiri ko hewi en gala mecce en jangani meccal gor fo pindo fo yar ko jimi ko yade europe mais ar way yade europe mais kon ar way jagudu meccal ma ha jogoda meccal ma sa nati europe en way yawnudi ni e gel e gede maado fof kon so tay woni an ala meccal sa yihito gonta ko maccudu mabbe donc dum non yimbe yo ngeto jangude mecce de yo ngeto namdade e communication haaje namdo kala ko way kewde kala ko ware diwan he namda kadi monsieur le maire taw kala ko jida namdade monsieur le maire wo yabbo koyde ma jettuda mo wonno gardirta e makko sa nani wam o halama no jidda haade ne fof wonno gardirta kadi sa arde makko o salo parce que wonno neddo ardirte tan hay so min sa arde am woni halulaji hay so min yino labande mi haytan mais kanko dum ko dum so yimbe mbayi andure wala so be ganda dum ko gedal makko sa arde makko newuya namdo damo o halama no ko jidda famde ko sa anda sa arde makko santaja wala ada andi hunde wala ada jogi hunde a beydima perdude par beyda kadi majjude jogoda fitina pinnina wobbe kadi be ganda parce que ay hatton kalna goddo o hala ko dani muslimer ni nil muslimer way jomun jogo hen taw anum kanyum arani kadi yewi hol ko jewda ko donc non ko do minen kadi masito yimbe be kala ka anda namdo kadi ne yo yimbe nyangu mecce metal hatta ne do danade sahibi metal ma ran way yaade kala to welma njaha nyade arzima yare yaade fu ay hat kadi ne yo yimbe be sa nani hunde hay sa nani hunde wotwi ko kecce ar naade hen sa naaji hen tan kala ko no way ma andu so ne so tay burale bamtar en ton so ari ma tawe so burale bamtar ala ton so ari kadi ma tawe ata kam an tawada ton donc dum tan jinami wasiyade sukabe kadi mino e bangi hakkilam neddo non woni mutimani parce que neddo ko kalo woni pujudodo ar sika hali hunde no fewi taw fewani ar sika kadi ne gandana hoore mun kalda ko fewani taw kadi no fewi ene weli wobbe be ene weli kadi be wodan be belani neddo kam tagaka tan nela dal sallallahu alaihi wasallam kanko tagirden sababu ni makko bo wana fof yidimo kono kadi ne won ko yidimo ha hewi kono gandudo lawol nela dal sallallahu alaihi wasallam fof tawadani yidi nela dal sallallahu alaihi wasallam mo anda woni mo anda
dum non jafdon e hala he so tawon ko woni ngannu ko bangam do mi nyaagi en yafu so tawon ko feewi ngannu ko ila Allah ta'ala to imuri faade modon dum non mi salmini fofof dendagal bindi tele o ko weltare e wetare min kam gondumi vraiment gelinjimomi min naati sit mako fof mi daari kono en weli kam so Allah ne weli kam boda ndarani kay kala ko kewi e commune Kusa boda ndara wala kala ko kewi e diwan département Goudiri mi den ndara dum non ko weltare e wetare en nyaago Allah yalla mawni dum yalla nawrdum yeso ha dum saro e diwanuji he taw wana e der ngananda hore mu duliyabe tan woni taw yimbe be enen jodi e nokkuji fof taw kono tele o kadi ko duliyabe jodi yo Allah nawrdum kadi kala no wawiri wadde kadi ne kanko jom tele o yo eto endo kala nokku taw yimbe mun en don mbaawa wondi rendude parce que diwano fof ko enen fof ken gotum mbele communication a jane hebo fof bangeji fof majjere yalta e diwan meden parce que kala daro ma andu dum non mi samini hada assalamu alaykum wa rahmatullah ma jara min jetti min jarni me disponibilité mada yodi feyi wadi faade inshallah reaction ma sok a 1 minute anegare holno jurna final o in ko be ayaw men be bundu tv on calmina mon jurama ha joni de jokki interview ji men e odo grand final hande baddo do e terrain tumugel filal commune Kusa yalla wadi eden do dardi e monsieur le maire maire gananda hore ma c'est un maire dynamique ko maire batido jeunesse ko maire darido maire toujours bado engagé bado déterminé kaldo sukabe noddi mo noto dum non eden dardi moko do hande namdo dem tan monsieur le maire dans quel état d'esprit hande gardon tawtredo do final hande hakunde duliyabe sincu demba ko adi fof mide salmina on mide jara on e ko bundu tv e ko gardon wadde couvrir o de événement jari on jaro de wontu fuddi ko non ala to ne hadi vraiment ko weltare mawnde o de final ko weltare mawnde e am gam rendinde toute la jeunesse de Kusa sino toute la population de Kusa do e tumungel e jari surtout tumungel nabe ko be ngari wadde supporter ko be ngari ƴewde oɗo marché au passage mi waɗa remercier Mamadou Aliou Thiam e ko waɗi hen ko gonga omona to woto France to kono yitani min mbiɗa jaara kadi bamakko garɗo ƴewde oɗo final o ari ɗo que le maire plus son adjoint plus le président du conseil départemental représenté par son secrétaire général. Là, il y a presque l'ensemble des membres du conseil municipal. À ma droite, Harouna Koulibaly. À ma gauche, il y a M. Moussa Kébé, qui est en même temps responsable des jeunes de l'arrondissement de Boingel Pamba. Kayde ada wadi ouvert et jeunesse he donc holi conseil hol ko mbassoda jeunesse ha tengte jeunesse commune ma da woni Kusa mbassio mi de wassiobe no be puddirini yo be ndiaru non ngati ko final sans violence dans le fair play e mbadi marche be ngone marche donc puddir non cukulel so labi juungo tan yaade de mawbe so be jidi bamde relevo yo be no be puddirini yo be mbadir non yoɓe mbad doucement ɓe mbaɗa fair play ɓe mbaɗa fof koɓe jiɗi fof si possible moi je suis à leur côté et inchallah merci ɗum noon a jarama monsieur le maire min jettima min jarnima disponibilité maɗa e kala saha nde jeunesse o noddi fof aɗa noto vraiment aɗa udditini sugaɓe commune o a mawni kinaki a wiyani an ɓuuriɓe a wiyani ɗum ɗo ko gueɗal sugaɓe ɗum noon min jettima min jarnima kadi minen fof e wonde sukaɓe maɗa min ƴettima min guittima ha place maɗa aɗa wonde autorisé ji mawɗi a ciɓe toon a ari a notima a halda yamin hayso ko 1 minute walla 2 minutes ɗum ɗon ko hunde mawde wonande yamin wadde min guettima min jarnima e holko mbiɗa chaine amen Pundu TV e woni PDG makko Ibrahima Thiam Bira Thiam ɓuurɗo toon e duliyaɓe sana mbiɗa ñagono Allah baɗowo bawɗo wallude o yo ɓamto chaine yo ɓamto e sukaɓe ɓe c'est l'avenir de deme kala toɓe noddi kam hakkunde leydi asaman maɓe notoɓe gati mbiɗa sohliɓe mi kamɓe gonata les futurs responsables demain donc noon ɓen so ndewi amen mi mbaɗaɓe terte haade min accude Bira Thiam je le remercie infiniment parce que ɗum ɗo weɓani yaade caggal leydi miijo leydi mum waɗa holno ɗum ɗo leydi mum hande si suivi en direct
to wadbe abonné bo fof e chaîne Bundu TV bida jaramo jarondew to fuddi ko na ala to hadi bida mo ci kanam ci kanam ci kanam yo Allah wallu merci merci jaram merci dum nan mi ngiaye Harun ewa goddo nen do donc mi siki o mbattake présenter Harouna Coulibaly gongo ni ko Douliyaɓe Diakono o walando en tant que supporter Douliyaɓe o warando en tant que citoyen Douliyaɓe mais wardo en tant que jeune commune Koussan en tant que jeune engagé dans côté jeunesse ha tigdi ko faté bamtare non Harouna hol réaction maade o do grande finale hande akunde Douliyaɓe Sinthiou Alassane Bismillah minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Abdoulaye Jaram ane équipe ma fof tagal na ndukku dum comme opportunité pour wawde halde yendam e par rapport sen modon PTP Bundu TV PDG Biratiam bari monsieur le maire Hali mi fotano halde ni j'avais pas le droit de tout Congol bari monsieur le maire Hali dan ko juste wadde tutude hen contribution 2009 min bamili gundir e monsieur le maire mais min ngimoto galleji amen minen min jaha galle makko ferko anan min jaga service mais pas disponibilité makko e mo ngandanda hore maade yaajande pour la jeunesse et yaajanda toute une personne dans la commune o wade te recevoir o doji ma ha salon makko mbadon échanger ko fota wonde ko mbadon ko fota wonde ko hala ma dum do fota wonde so tawi non an dum wadañu ma arranger ndutuda mbiya monsieur le maire min de tawon o yida kam wala o wela kam sa jotima ha mujja darti mijuma andat vraiment kam fotu tade parce que intérêt général kan ko warata wara protéger toujours dum halata sa nani o wi ndente so ndenti ko non goni jango ndente ko non goni dole biro ndente oron ko intérêt général wari mo intéressé kala non mo ronki famudirde ko intérêt personnel o tagi min donki famudirde mais sikki non intérêt général so immimo intérêt personnel o fodi ko lelnaade so dum beni affaire finalo ne biranire min hande ko mbattimi ko wute commune en tant que jeunesse et en tant que conseil municipal à la mairie ni wada mo remercier parce que tegido kalis kewdo padi 1 million de francs CFA ki commission balo pilotage nebe tano o winde so manki kadi mi jukkita ndi ha finalo taja be mbimo en manki trophée o wimi sodat be mbimo en manki mayoji o wimi sodat be mbimo en manki balangaji o wimi sodat arbitrouji jetta en charge dum tagi bu jeda do ko sécurité kala match sécurité ara dum non ko ne mbidani rek ko maire baɗo disponibilité intérêt commune mudum ko maire ganduro valeur sugaɓe watta ɗumen noon eɗen ñagonoma Allah judde balɗe moƴƴude battane Allah andi ko moƴƴe makko yo Allah waɗa muɗum enen noon enen goni sukaɓe enen goni janggo enen goni hande ndenten mbaɗen ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo woni intérêt nokku meɗen woto saye saye funten woto goɗɗo naata hakkude meɗen ha bonna hakkillaji meɗen nannen ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo moƴƴani e nokkuji meɗen parce que ɓe mbi neɗɗo mo ko mbiyata saye saye ko jafoɗa e terme haalaji gonga kono no bonna hakkillaji ene wawi rewde haala même partout quoi so tawi ɗanan hakkille ma ene yawi jaggude sa rentaki tan cikkata ko gonga alors gonga ene wawi yarude ɗo jaam jaam fenade immoɗo ƴettu avion mum jippi o Congo mais gonga ñande tawi ɗum ɗon foof fenade nde iwat ɗon ɗi kejjata ok voilà eyyi konngol ma cakkitingol tan e jeunesse commune Koussan ha e équipe team pe Bundu TV ha tengui PDC Bira eɗen jaara guureji ɗe foof eɗen jaara jeunesse garɓe ɗoɓe foof eɗen mbiya tummuguel aussi vraiment félicitation parce que kamɓe ɓe jooɗima ASM maɓɓe mais nampes ɓe mbaɗi géré sécurité navetano ha yettiɗo en mbawa gaynude en jettani Moussa Kébé on nami e frère mo gandanɗa hoore ma nde mettinde minen gondi nde welinde hande minen gondi guila komin sukaɓe mine makko gondi mbeɗa jaramo mbeɗa ñagonoma Allah moƴƴere Moussa Kébé ko jour mo gandanɗa hoore ma goɗɗo tama présenté e nder tummuguel e nder Douliyaɓe e nder commune o foof eɗen mbiya sukaɓe tan ko dewle doole goni ko dental woni doole sen denti ko koye men nafata sen dentani kadi enen jiyata duuɓi ɓennir wonno en dentano en jii conséquence mum joni noon en denti wadde kadi en jii conséquence mum équipe o noon eɗen mbiyaɓe yo continue golle ene tiiɗi noon koɓe mbaɗiɗo koen tiiɗi fuɗɗare tiiɗani o tiiɗi tan ko wadde engagé anda ko immin ɗumen ma anan même partout quoi ma woɓɓe mbiya wawa ma woɓɓe mbi yaata ma woɓɓe jal ma woɓɓe caɓit mais an waɗ assumé tan ganda ko fatma yesso ganda aussi ko yimmimma on jarama ne monsieur le maire wini yallah jaabu duwaw Allah andi ko moƴƴe mum yo Allah waɗa noon bira aussi o jarama o salminama assalamu aleykum wa rahmatullah merci ɗum nami fewde keɓe monsieur keɓe mi salminimi juurima
ɗino gownoɗa waɗine kala saaha monsieur le maire nde immi e combat développement, combat ɓamtare, combat dental woni unité aɗa ɗoftamo hen hannde kadi ariɗo pour final hakkude Sinthiou Demba e Douliyaɓe. Min namdoma hen hannde kadi mijo maɗa e réaction maɗa e oɗo final. Eyyi ko adi foof eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina, ko weltare ha hono mon ala kadi nde wonno ko enen goni hannde, enen goni janggo kadi tubakoɓe ene mbiya union fait la force. Jeunesse o kadi yooɓe gandu aɗa andi ene waɗi jaɓɓe jaɓɓe quoi, no pamirta jaɓɓal foof ene woodi ko noddi hannde ko affaire tournement o. Janggo kadi ko ngal ɗo jaɓɓal yimɓe jaɓɓata, jaɓɓal gongal, mais yimɓe kadi yo paam jeunesse o kadi yo wattan haqqille, wona ballon o tan woni ɗo e commune o, wona ballon o tan kadi addata ɗo changement o. Il faut yimɓe mbatta hen culture men cosan o, mbawen hebde ko darten ko. Kadi yimɓe wota mbat négligé pour neɗɗo tawmaɗo aɗa waɗa woni liggueyaji ene wamma découragé. Ɗum ɗon yo yimɓe mbatten haqqille ko ɗum ɗo ko poɗɗa wadde ko, aɗa waɗa ɗum tan ya ha Allah tawtuma hen quoi. Ko ɗum jimmi mbastomi jeunesse o. Ko adi ɗum ko monsieur le maire haali foof minen min mbawa reftinde hen goɗɗum. Wiyamo tan to yaɓɓuɗo ɗo yo ɓeydo yaɓɓude, te minen amen caggal Allah, amen caggal makko, par ce que ɓe mbi sa wonde neɗɗo aɗa hersiramo tan aɗa wonko comɗa quoi. Minen min to jaggunomi hanki ɗo ko ɗon jaggumi, te inchallahu rabbi mami andin yimɓe foof to jaggunomi quoi, par ce que mbiɗa andi no wayi, mi ɓooyi hen, mbiɗa andi kadi no wayi, mbiɗa andi no yarate. Kadi wona affaire o, wona doole, wona hay pat ko systéme tan yarate. Kadi e funti, ɓe mbi funti laami ɓuuri felli laami, wala ko ɗum tan ko weltanade jeunesse o. Yooɓe tinno ɓe mbatta hen wona gueɗeje goɗɗe, yimɓe mbawa wadde darnude projet ji mum beele mbawa yarude yesso quoi. Wona ballon o tan woni ɗo ko weltare noon hannde, par ce que kuuɓo fettama ha yettiɗo yettiɗo, histoire ala, hare ala, waɗama ko foti waɗede ko foof. Monsieur le maire e équipe mum mbaɗi rôle moɓe foti wadde o, kamɓene kadi kamɓe commission ngaji sportive ɗi ɓe mbaɗi rôle moɓe foti wadde o, alhamdoulillah rabbil alamina. So ɗum ɓenni mbiɗa yetta Boundou TV dira cam, omo foti wallede, omo foti wallede, omo foti duwanede, omo foti kadi ñaganede, nde wonno ɗum ɗo ko hunde nde weɓani. Par ce que ɓiɗɗo diwan ma, commune ma, ene waɗa gandanɗa hoorema hande, ene hollirma partout dans le monde. Ɗum ɗon ko hunde nde weɓani hande. Eɗen guittanno yimɓe ene gaddo e Tamba Dakar hande, alhamdoulillah rabbil alamin. Ko yimɓe men daari ene kaɓo ɗum ɗon pour joɗade ɗo, pour wawde wadde rosir ɗo hollirde ko ɓe mbawi ko minen amen mbawi ɗum. Vraiment mbiɗa ñaagui bandiraɓeɓe yo mbat abonné e Boundou TV, ko ɗum mbiyanmi mbastomi yimɓeɓe foof, ɗum mbastomi département Goudiri, ɗum mbastomi région Tamba Kounda. Bira jaam Allah e kisal e makko, kanko e équipe makko, yo jaam yaaru yesso. Wasalam haja. Ok, ɗum noon a jarama ɗo hayko jogorno mi namdaɗa jaabima taw mi namdani. Merci a jarama. Ɗum noon on jettima monsieur le maire, min jetti min jarnima, min jarni onon foof. Eyi wadde ko goto e conseiller ji walla goto e conseiller e lele ko najo e le ko yeroro wiite, kankone kadi yeroban omo yiiɗi ɓeddade hen konngol e ko wonko yiiɗi ɓeydude Ali, kanko Sababu Mamadou Aliou. Eyi monsieur maire Mamadou Aliou o, min jaari Allah, mi jaarimo, min jokkodirino e parti hano yaari ni mi meeɗan yawdirde ko keddugal tan e moƴƴere. Eyi Allah uddinmo, Allah fewnu hajuji makko, Allah humtu haaju makko. Mi jaari Allah, mi jaari maire, mi jaari Moussa Kebe, kala jooɗiɗo e dendagal ma an nanguɗo, mi jaarima kala gonɗo e onon sukaɓe jeunesse o foof, mi salmini on, mbeɗa weltani on ko guila ɓamɗo ɗum ɗo haare ala istuwal ala ko teddugal tan. Kadi ono sukaɓe ɓen en mbaɗo ni ɓeydiri on noon andude mawɗo tan teddini ɗum to jiiɗo mawɗo fof ɗo jogui mum keɗal, ɗum ko jeunesse jolɗo joni o weɓani hannde. Eyyi ɗum noon komi jaari Allah, mi jaari o, mi yero ɓan mbeɗa welti tan ko Sababu weltare no mbaɗo ni tan aɗa ni mi wawde haalde hen kono mimi hew softani haalde ɗum ɗo. Merci Allah jarama, a jarama. Ɗum noon yeeɓi hankoɓe ayaw men Koundou TV ene gasa yesso ceeɗa min garta e moon. Allah jarama, jarama, merci. Min calmini bandiraɓe, min jetti, min mbi ɗum bisimilla. Hande noon oɗon gandi ɓe mbi gueloɓo wawa dogde e pantere, kono hande so Allah jaaɓi heƴƴata foof. So nani o mbiyama noon gueloɓo wawa dogde e pantere, yimɓe foof mbiya holɗum ɗum holno wonirta. Haala ka poɗɗen haalde ka aka heewi, kono wawa hedde ɗo, kono ma en gueto haalde hen ko heewi inchallah. Bisimilla mum monsieur le maire, wassalam. Mami ko goɗɗo kadi haala quoi. Thank you.
Arsa, salmini bandiraɓe ɓe foof juuri mama beltima e ekkiliyaɓe o fewi no fewi no fewi, par ce que ɓe jeeyino haɓe ɗeɗi wasde arde. Yimɓe ɓe peut être taw gandira won noon ɓe jeeyino haɓe ɗeɗi wasde arde, mais nde wonno woto foof ene jogui ko Allah rokki ɗumen to haali tan aɓe kata. Mi anda noon tawi woni ko mi koye an woni mbawmi tan ko haali. Ɓe kalanama ɓe jaaɓiɓe hande so woni ɓe calinoma oɗon ñalawma hande tawata noon. Kamɓe sinji Demba jiiti ɗumma e baba kadi ɓe ɓoydi ɓe ɓoydi ɓe ɓoydi juliyaɓe sinji Demba ɓe ɓoydi ɓe ɓaɗiɗen kugol min meeɗani jiɗi juliyaɓe Demba mbatti aɓen bangge ɓe kadi. Kono noon wona goraku wona haydara mataw ko Allah waɗi noon. Emin ñaajiɓe kadi koɓe keɗi ko yoɓe mérite ɗumen nam, yo Allah hokku ɓe kadi jettiyo e galleji mabɓe ɗon jaam, juliyaɓe kadi yo Allah hokku ɗumen nam jettiyaɓe ɗon jaam. Ane porte yo Allah hokku en kadi gallata hoorema timmode mo aga. Assalamu aleykum, merci. Assalamu aleykum bandiraɓe tumugel naaɓe. Assalamu aleykum dental commune Poussan, kala garɗo ɗo au nom du conseil départemental maire de la commune de Poussan, on calminama on jarama goto foof indemum e yettade mum. Monsieur le maire Demaso weltima, monsieur le maire commune o weltima, amin mbima merci beaucoup, amin mbima aussi ya continue jeunesse o no caggal ma caggal Allah e nelaɗo muɗum caggal ma mais mi jogui mo goɗɗo mo kalami ASC Tumugel, merci beaucoup. Ɓe jooɗima mais nampes ɓe mbaɗani couragé le bras, ɓe mbaɗi organisé ha final o fetti. Yimɓe fof jeeyi ASC ji goɗɗi so joɗinama ene mbawno waɗe créé violence, mais ASC Tumugel jaggui ha tiiɗi sukaɓe wi wona intérêt amen ko intérêt commune. So ɗum ɓenni kala ASC bannoɗe en participé fama final ko goɗɗo ƴettata. Sinbi Demba ƴetti ko kamɓe mbaɗi mérité, Sinbi Demba félicitation et bon courage d'ASC Douliyaɓe. Ko n'est pas démérité, ko n'est pas démérité, janggo ne wodi. Kala ASC bannoɗe participé on jarama Allah jarama. Violence wore, violence wore. Comité de pilotage o Samba Siri e Bocar Ndaw, Moussa Diallo, Ousmane Sisoko, bravo bravo. Monsieur le maire mission rokkuno on mairie makko o mbaɗi assumé i produit o mbaɗi assumé ha yettima ɗo. Dennagal sukaɓe Tumugel naaɓe, dennagal wiwro Tumugel naaɓe, wonɓeɗo cellani cellani yo Allah imminɓe dow jaam. Eɗen gandi on lewliɓeɗo cellani ko jinnaɗe métti, mais nampes hay goto mabɓe wonnirani ɗo woni dendaɓe jogui métti. Ɓe koli tan ko commune o sohli min doƴinat minen ko amin ko min dende moɗon beele mumoɗo min dende mo ko wawi kewde foof. Tumugel on jarama Allah jarama, on yimɓe tedduɓe yo Allah teddi noon. Monsieur le maire jeunesse o weltima, monsieur le maire jeunesse o weltima. Kala noon ñalmuɗomo ñalawma joɓamo jaam, kala ñalmuɗomo ñalawma joɓamo jaam. Musa keɓe discours ma osi watten goɗɗi tan goɗɗi ɗi Mohamed Aliou premier adjoint maire wala ɗo e leydi e, mais omo jaggi ha tiiɗi o juma omoɗali no wano wide min so place ma gonne mi wona France mbiyo kalis o mboɗa e contat moɗali wi jeunesse o ko jeunesse am ko mbaɗami ɗon ko ko min jeeyi so bama kontan mi mbiyam mbaɗa ko sohli ɗon pour makko yo Allah waɗa ko makko woni o nom de monsieur le maire o nom de la commune de Poussan o nom de la jeunesse de la commune de Poussan monsieur le maire i assalamu aleykum commune Sawro ko on calminama on juurama on gaddanama. Min holko gondumi e département Koudiri jimmol suwar ko arnoɗo kono département dal jilɗo département he. Monsieur le maire oɗo holmo kala département Koudiri ko maire de la maire de la commune Poussan, ene fo joni noon jamma ari mbaɗa respect dokkemo ha iri weli fewi joɗi oɗo fof. Assalamu aleykum, assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe musiɓe tedduɓe. Ei goto fof salminama juurama yettama no fewi. Eɗen jaago Allah subahanahu wa taala mbatɗo hande ñalawma oɗo weltare o yo Allah jimɗum e commune Poussan. Première chose mbiɗa yiiɗi haalde gueɗel gotel tan yo sukaɓe tinno, sukaɓe ko honoon tinnoto. Eɗen gooni sukaɓe hande, eɗen gooni janggo mawoɓe janggo. Ɗum noon e nder hande to gonɗen sukaɓe ɗon nangodire wonen neɗɗo goto wonen fimde wotere gonɗen gollal gotal ballodiren hande ko wettare gonduɓe. Par ce que Sinbi Demba jeeyami kono waɗa Sinbi Demba tan jeeyimi hande ko yettore Allah ko Allah waɗir ɗum wona mi waɗi noon wona yiddemi walla waɗa wawdemi walla wona yiɗedemi ala ko Allah waɗi. So Allah waɗimi hunde a wawa salade kono kadi so Allah ittima tan jaab kadi Allah ittuma.
neɗɗo kala ɗo gonɗa jaɓ Allah wama ɗon, so Allah ittima ɗon hankkadi jaɓa Allah ittuma ɗon. E hande ko weltare no fewi monsieur le maire, ko addi taw ko min o jara taw presque kala komi waɗa hen o nodda kam o wiya kam mineni, mais no way foof tugama ko fuɗɗi ha mi arte ɗo minen joddoto kaldire ɗum ɗon ha gasa yettore wonni Allah ɗon ha yettima ɗo. Ɗum noon kusan foof commune kusan 15 village kusan oɗon foof Allah jarama, on jarama, on mbaɗi golle jodde pewɗe. Kadi mbiɗa ɓeyde guere gotel hono Ousmane Cissokho naane haalino, mais kono kadi il faut mi ara hen par ce que yimɓene manqui hebde communication. Woni communication mo ganduɗa neɗɗo hande aɗa yiiɗi liggade, battu ganduɗo haalama holno mbatta ha mbawa liggade. A ala méccal a janggadi ƴeew ganduɗo battuɗa ɗumen nama haalduma holto ndewata ha mbawa jangude méccal. Par ce que hande ko ɗum waɗi enen département Goudiri région Tambacounda ko ɗum waɗi en retard trop. En gala métti en namdotako matiére ene meɗen ha heewi bakkilude namdode goto fo hay goto wonno hokkino. Ɗum noon mi salmini monsieur le maire, mi jarnima ɗo fewi darde ma e commune he ko foof en andi, diwan o foof ne andi, kala to monsieur le maire darde e mairie ji he wiyete ko monsieur le maire félicitation par ce que commune makko omo daari omo liggui. Noon merci beaucoup, on jarama. Merci, assalamu aleykum bandiraɓe, min calmini goto fo inde mum e yettode muɗum. Eɗoi ko vraiment nous sommes très contents, mais ce que nous voulons aussi pour le développement, c'est une jeunesse très forte, une jeunesse très stylée pour le développement de notre pays. Aujourd'hui, Hanna, c'est comme d'un autre. Je veux dire, c'est plus que dans le Sénégal. Là, Allah va dire Hanna, il est une femme de l'Église, il est une femme de l'Église, il est une femme de l'Église. Je remercie monsieur le maire pour l'accueil que nous avons fait pour nous. Parce que nous avons fait des personnes qui arrivent en tant que lycée, en tant que jeune, en tant que ministre de la commune de Moussa. Donc, pour que tel de l'Union, pour que nous devons, et qu'elle est vraiment plus encourage pour notre petite dernière fois, et nous en sommes donc, nous devons, nous devons, nous devons, nous devons, nous devons, nous devons, nous devons. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. J'ai été dans le Saminago, président du conseil départemental, on a fait des bonnes soirées. Oui, non, on a fait parce qu'on a fait l'investiture. C'est une fois qu'elle a été mis en place. Donc, on a fait un monde. On a fait un parrainage, on a fait un bâtiment, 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 on a fait un. Assalamu alaikum bandiraɓe, mo commune mo kustan o adi foof miɗe jaara conseil départemental, miɗe jaara élage saw gati o ari o jaaɓi invitation ngol o ari tawtereede o ñalawma. Miɗe jaara aussi l'ensemble des conseillers, miɗe jaara monsieur Sow pasteur on wawno wiide wona affaire maraka, mais neɗɗo fo e hakkille. So ɗum ɓenni mbiɗe jaara les organisateur, ɗum woni la commission ja organisation 100% ko kam 100%. Mbiɗe jaara kadi tubungel naaɓe ko weltare mawde hande nder mɓeɓe, wawno wiide minen min jalti min gonɗaɓe kono ɓe mbaɗani. Merci la population min jumi. E so ɗum ɓenni on ko jimmi jaabade hollude on seeɗa mbima on e école centre de formation udditat e ɗeɗo balɗe Goudiri centre o noon ko industrie agro alimentaire somi jumani. Ɗum ɓe mbaɗata formé kala keɓɓe COP ma le compte 3ème ene yaawi jaa heɓa formation mum, heɓa diplôme mum, mbawa heɓ wadde insére heɓa liggey. Mbiɗe ñaagi on ne liggey ɗum ɓuri foof yaade e de warto e de la ligiya. Mbiɗa waɗa remercier
le papa de Mohamed Thiam, le premier ministre Aliou Thiam. Malgré son âge, il a tenu à venir. Il a tenu à venir ici. Il y a le conseil municipal de Sinthiou Mamadou Boubou, représenté par Amadou, mon gardien Amadou Toko. J'allais l'oublier. Avoy, excuse-moi, je vais vous sans oublier, je remercie aussi la presse. L'ensemble de la presse, que ce soit Boubou TV, que ce soit Radio Boubou, représenté ici par tout le cadre, Douga Sidopa, Yario. Hadez-moi de remettre tout bon nom. Il y a un CEDA et un CISOCO à l'OCO. C'est vrai qu'on a gagné. C'est vrai qu'on a gagné. On a dans les jours à venir, ma haine va débat d'orientation budgétaire, va être inséré. Pour le cas d'Ingande, la commune de l'Angaloudé, la commune de l'Angaloudé, pour Captain Paul, pour Dumtan, va être utilisé. À la tête d'aujourd'hui, on a 19 contrats, les forces de guerre pour indéterminer. Et 15 contrats à durée indéterminée. 19 contrats à durée déterminée. Et 15 à durée indéterminée. J'ai une fois, il y a un bureau malade, j'ai une fois, il y a un poste santé, il y a un écolier, il y a un. Non, c'est un cabi. Combien de temps dans le plan triennal de la commune de Poussin, on a mis là-dedans 3 ambulances. Doumungel, pour l'aéroport et pour Poussin. Et on calse à la fin. On sait qu'il y a 3 chances de qui n'ont pas de logement. C'est Doumungel. C'est l'aéroport. C'est Poussin, la deuxième chance. Et d'un garçon. Inch'Allah, les médicaments ont mis au bain. Ça dépendra pas de la capitaine. Il paye des médicaments. Il en est fauf. Il en est fauf des médicaments. Il en est fauf. Chaque ouverture de la bouche. On est dans le temps. Allez, t'en vas. Donc, pour ça, vous pouvez être pour. J'arrive. J'arrive. À la télé. Merci encore une fois. Vive la commune de Poussin. Mais, certes que dans un match de football, pour gagner, pour gagner. Pour moi, c'est la commune de Poussin qui gagne. Parce qu'il y a le temps de faire. J'encourage les femmes. Il y a des gens qui ont fait. C'est une fille de ma vie qui a gagné. Julia. Et pour moi, je dis que c'est la commune de Poussin. Merci encore une fois, merci et à la prochaine.